assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jetti mon feeri jabudon a yaumourabitoun taron jeba kumpital e demgal kula ngardindi ko ni sifori to bangi ko faade jabu dal kaltangal to bangi jangde hakulerde o wawi halde to bangi ko faade o saha se podi hono ben jangi no be hayti mo pelle mo kono on taw ko gardo do leydi mauritanie ha jun to bangi ko faade hono kuma kaltangal ko faade loyde mo ko ni jikki golle mo to bangi ko faati hono deedon a jolni taw ko wusnde hen to bangi ko faati ni duugi ha killaaji ina wayne e be jotti golle ma kono tigi min jetti mon no feen jagulon a yaumourabitoun taw ron jeebo kumpital e demgal pular hono yogay pelle taw ko pelle daridi ko faati to bangi yoltudon hakke janginoɓe kamɓe ne eɓe jokki to bangi ko faati seppoji mabɓe kala sahaji gam kadi waytade oɗo saaha to bangi ko faati hono caɗele mabɓe ɗiɗon sendi kadi noon ina rendini ko faati to bangi hono ɓen janginoɓe hewɓe sanne kon noon kamɓe ne ha joni ɓe goytoto tan koto bangi ko faati caɗele mabɓe ɗe e wiide hono ɗeɗon pelle kamɓe noon ina wayna e wiide mabɓe so laamu ngu ha yetti hono jawrugal kaltinagal to bangi ko faati jangde safranaliɓe hono ɗeɗo caɗele koɓe jokkoɓe wadde to bangi ko faati hono hofgo juuɗe e kadi e kala sahaji wadde to bangi ko faati seppoji ɓe berti juuɗe mabɓe eɓe ñaago laamu ngu nde wawata safrandeɓe hono ɗeɗo caɗele e wiide yo gay ɗenon pelle daraniɗe ko faati hono hakke jangguiɗoɓe hono gardinoɗo hono ndi leydi ndi ina wayna onoon gorkaji mbiyeteɗo Mouhamed wol Abdoul Aziz ina wayna kankone ha joni to bangi ko faati hono gumo kalfinal ko faati loyna makko ina jokki ho nebbisare ko faati to bangi hono hoggere makko ɗe no hannirta ni yete nde wonno o tuuma to bangi ko faati hono bonnude hono jawdi leydi ndi no hanitini ko ɗumɗo saabi hono oɗon gomo e kala sahaji ina jokki gam kadi ƴewde yurnitade ko faati to bangi hono ɗeɗo gueɗe kono kadi wona kanko tan e wondude e won taw ko gollotonoɓe makko maɓe gon hono sappo e ɗiɗo neɗɗo kono noon e oɗo saha kam ardi to bangi ko faati hono gollon ɗerwol ko gardinoɗo hono leydi ndi Mouhamed wol Abdoul Aziz jonde waɗi ɗo taw jonde ndeɗon ko yogay ɓen taw ko humpitiɓe to bangi ko faati dawrugol kono kayi ina waɗi ɗum to bangi ko faati hono ɓen tawini ko wonnoɓe hono sénateur uji kamɓe ne ɓe jewtanno koto bangi ko faati to bangi hono rende dosde hono leydi ndi ɓe mbawi yewtude hen hono gueɗe kewta sanne ardino ɗum noon ko hono on gorkajo mbiyeteɗo hono cheikh enen ina wayna kankode o wawi haalde hen to bangi ko faati hono ɗeɗo gueɗe gam kadi ƴewde oɗo saaha to bangi hono ɗeɗon gueɗe foof ko poɗɗe yurnitede e wiide makko o wi to bangi ko faati hono suudu mabɓe ndu no jottedu hono séna o wi ɗum ɗon fof kadi jeeya koto bangi ko faati hono jeeya koye dosɗe leydi Mauritanie o wi kono noon ina wayna laamu ɓennugu ngu hono wayna ittino hono nduɗon suudu e wiide mabɓe kono noon ha joni kamɓene eɓe ñaago tan ardiɓe leydi ndi oɗo saaha nde mbawata artide to bangi ko faati nduɗon suudu o wi nde wonno nduɗon suudu so artirama ɗum ɗon jeeyaka to bangi ko faati hono bonnude to bangi hono dosde leydi ndi e wiide makko ɗum ɗon noon ha joni eɓe cohol tan nde laamu ngu wawata dardade mabɓe no hannit ni hono oɗo centre kamɓe ne ɓe mbawi yuɓɓinde hono oɗon kew taw kadi kew oɗon koto bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe guila to bangi jojande hakke innama ade ha yettini hono pelle to bangi ko faati hono taƴƴi hattande mumen mbawi tawtorede to bangi ko faati hono oɗon fannu gam kadi yewtude hen wostodirde hen to bangi ko faati hakkillaji taw noon ko pelle tawi noon ɓeɗon pelle ko pelle e ɗe gona laamiyankoje tawi ko ɗo e nder leydi ndi gam kadi heblede to bangi ko faati hono pelle ɗe holnono daroto ha yettini hono ko faati gonkaji majji wawde kadi moƴƴinde ko faati hono gurna mejo to bangi ko faati hono ɗeɗon pelle fedde darnide ko faati jojande hakke innama ade tawi ko ɗo e nder leydi ndi e wondude to bangi ko faati hono fedde awokaji ɗo e nder leydi ndi ɓe mbawi ɗo wadde hono heblo woto taw kadi heblo ngoɗon heɓtano hen ko to bangi ko faati pelle jogguiɗe to bangi ko faati hono hakke innama ade ɓe mbawi yewtude hen hono gueɗe kewde sanne oɗo saaha ƴewde kala kono moƴƴina ko faati hono ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon noon saabi
yogay ben be bawi hosindir hen to bangi ko faati miijoji ha yotti hon hakkillaaji goto fof kadi wawi addude hen to bangi ko faati yiyande mum honon gardiido ko faati fedde hak darniido ko faati hakki namade kanko ne kongol makko wono don ko to bangi ko faati gele to bangi ko faati jojjande hakki namade ina foti reneede ngam kadi toppitede no hanisni e wiide hono don gardiido hono deedon fedde hono on debbaajo kanko ne ko o jeya koy ardiibe ko faati hono deedon fedde taw kadi ko fedde de be puddi golle mabbe ma gonno do joni lebbi jeegom o waawi tan holliden e o do saha to bangi ko faati hono fedde mabbe de ina dari ko faati tan non to bangi ko faati hono dam don kuccam dam don ko to bangi gila to bangi hakke innam aade ha yottini to bangi ko faati o do saha cellal e wiide makko ngam kadi habaati to bangi ko faati hono huma binnagal e wiide mabbe dum non saabi o do saha e be mbawi jokkodirde himbe kodo kadi hono lewru korka ina wayne e wiide makko be mbawi wadde kewuji taw kadi kewuji don ko kewuji mawdi sanne ngam dum don fof kadi ko rende ko faati hono besngu leydi Mauritanie rafi covid 19 e kala sahaji to bangi ko faati jaagurgal kalfinagal to bangi ko faati cellal e be mbara bayinaango mabbe ngam holli to bangi ko faati rafi o holto yarato do e der leydi di ko dum don saabi ina wayne be mbawi holli tan hon waktu tuno gas nay bennudi fidata bangi ko faati rafi o ko himbe chapantato kono kay hebi cellal balli mo yen ko himbe chapande nayo e nayo kebi to bangi ko faati hono cellal balli mo yen kono kay hay goto hen mayani e wiide mabbe e o do saha to bangi ko faati hono ben daraniibe to bangi ko faati cellal ina basiyo ha joni to bangi ko faati besngu de be mbawata rentade to bangi ko faati hono o do rafi noddirtedo covid 19 to bangi ko faati hono batu wadi to leydi e leydi Ghana taw on ngudon batu ko to bangi ko faati hono cefedde hono leydi Afrique saabi dum don e be mbara dum ko to bangi ko faati o do saha cadeele gurale to leydi Mali de wonno leydi Mali e o do saha to bangi ko faati hono ministre be ko ngarte jappere hono on gardinodo leydi ndi taw koy sabordu woni bandaw e wondude hono gardinodo jagorde mum hono beteedo Mukhtar Wan e o do saha ina wayle be dimissioni ko faati to bangi taw non fawi ko to bangi ko faati wawnere e nde wonno e o do saha ko honi ko be ko kanyumen joodi e jappere nde dum do saabi o do saha hono batuji kewdi ina bada en dundi Afrique ngam kadi ƴewde artirde jam e kisal to leydi Mali to e wiide yogay ɓen taw ko ardiɓe to bangi ko faati leyɗele e Afrique ɗum ɗo noon min jettima no feewi jaggu noon Ayoumourabitoun min gartumi min gartani Kumpital hono to bangi ko faati jaagorgal kalfinagal to bangi jangde o wawi hollide to bangi oɗo saaha to bangi sippuji hono ɓen taw ko pelle darniide ko faati yodidi hakkeji ɗi jangguino melnoɗo ardade hono leydi Mauritanie Mohamed Oul Abdelaziz yewɗo saaha koye tum to bangi ko faati lowde woni e to bangi ko faati hono yurnade gueɗe mum to bangi ko faati jonde waɗi ɗo taw jonde ɗon ɓe jewtanno hen koto bangi ko faati hono darde jene fe ɗumnoon tigi min jettima no feewi jaggu noon Ayoumourabitoun taw ɗon jeɓatno Kumpital e ɗemgal Pulaar jamde jaam gaye jamɗa kunɗo yo Allah waɗa men jaam.